gondi be kissa goto nder sahabo en annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko man wiyete Abu Sufyan ibn al-Haris. Abu Sufyan ibn al-Haris o wi pamarum ko waɗata sababuji non kawta hakkunde yimɓe ɗiɗo to bana sababuji kawtuɗi cembiɗini hakkunde annabijo sallallahu alayhi wa sallam be Abu Sufyan ibn al-Haris mo jangeten issa muɗum. Abu Sufyan o laatake o goto nder gorgiraɓe annabijo alayhi salatu wassalam. ɓe dayi dama her wakkati ɓadidirga masin eɓe mawnidi bo nder saare woore. E noon o laati bo o ɓi bappaño annabijo alayhi salatu wassalam ɗakkotirɗo ɓe muɗum. babirawo maako beeteɗo Haris mo ɓe yimo Abu Sufyan ibn al-Haris, babirawo maako beeteɗo Haris e babirawo annabijo alayhi salatu wassalam beeteɗo Abdullah, kamɓe man ɓe derɗiraɓe, ɓe fuu maɓɓe ɓe ɓiɓɓe Abdul Muttalib. E nden ɓe man ɓe laati ɓe ɓiɓɓe woppayɓe. Abu Sufyan ɓe annabijo alayhi salatu wassalam ɓe laati ɓe ɓiɓɓe woppayɓe. E accu noon kadi bo sababu ɗataɓa bo kanko man o laatake oɗo derdira be annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngal wuttudu musidinal. ɓe fuu maɓɓe ɓe musidinɓe ha debbo goto wiyete Halima Is-Saadiya. E nden ɓe majum bo ɓe laati ɓe derdiraɓe ngal wuttudu musidinal. E accuɗo man fuu bo Abu Sufyan man o laatake o soobirawo ɓaddiraɗo her annabijo alayhi salatu wassalam ko arti annabaku muɗum. ɓe laatake ɓe ɗakkotirɓe masin. E noon bo o laati bo o ɓurani yimɓe fuu nandugo ɓe annabijo alayhi salatu wassalam ngal wuttudu tagadi maako. o wi kadi a darɗo malla nanɗa ɓadotiral ɓuran ngal ɓadotirgo, ɓuran ngal sembiɗitgo bana ko waɗi hakkunde annabijo alayhi salatu wassalam be sahabojo o Abu Sufyan ibn al-Haris. nden mana man bana o wino aran man noon bannon majum pamaru. ane yimɓe ɗiɗo sababuji lattogal gutturi feere feere jomdidira hakkunde maɓɓe bana jomdidiri hakkunde annabijo alayhi salatu wassalam be gorko o pamaru. o wi ngam man ko laati no tamma ɗum her Abu Sufyan man o wonano kanko man on wiyete artanno yimɓe fuu ha jabago ewnandu annabijo alayhi salatu wassalam. kanko on lattotono ɓuranno yimɓe fuu yawɗago ha tokkago mo, non goɗɗo tammotono. amma na non bo waɗi ko waɗi man ɗon luuti noon ɗum yaadayi be ko tammetegal wuttudu maako. ngam annabijo alayhi salatu wassalam o nesayi o wangina dawa maako, o ewnoro yimɓe gal wuttudu dina man, o hulna bandiko en kamɓe man ɓe to ɓe tokkaki ko o waddi man ɓe acci ko ɓe goni dow muɗum, ɓe laatoto ɓe tikkanaɓe gal wuttudu Allah, ɓe kenoto hen gada maako. annabijo o nesayi o seeka dawa maako ka ɗo ni ha Abu Sufyan man o maati yani yiite bana yiite ngayingu huɓɓi ha nder nafsu maako dow annabijo alayhi salatu wassalam. o maati ngayandi, o maati wayi ko annabijo alayhi salatu wassalam e ko annabijo ewnorto ha muɗum majum fuu o laati oɗon mata o gayɗo ɗum jammu. ngam man soobiragu gonnongu hakkunde maɓɓe man lawnon ngu sañjiti ngu wartoyi ɗum konnagu. sompo wonnongo hakkunde maɓɓe o ɓi bappa maako ɓe musidin ko nandi be majum, ɗum man ɗum warti ɗum taƴotiral. e ɗon nderɗiragu gonnongo hakkunde maɓɓe man go ngu warti kangu man ɗum sabida faddago, ɗum sabida bo ɗoylago Abu Sufyan ibn al-Haris ni laati darorde maako ha silama iga ñande annabijo alayhi salatu wassalam o fuɗɗu e ɗon ewnorogal silama. Abu Sufyan ibn al-Haris ñalade annabijo alayhi salatu wassalam o seeki ewnorago her silama ɗum be umrore ika Allah ceniɗo. wakkati man Abu Sufyan ibn al-Haris o laatake o goto nder maskoramme en Qurayshinko en, o laatake o bawɗo haala habre, o bawɗo haala wa'ago pucci nanaɗo. e noon bo o laati o gimowo nder yimoɓe maɓɓe lattiɓe lolluɓe, to mbi kalimawol ɗum kalimawol man dillan daayi ɗum sankititto. e ngam man Abu Sufyan kadi o hooci balmi maako, ɗemgal maako, ɗum man fuu o huutiniri ɗum ha habgo ɓe annabijo alayhi salatu wassalam. o laatake o maskorammejo bawɗo habre.
e o laatake bo o gimowo bawɗo mango be lafgo enen ɗiɗo jumman ɗum o hutiniri ɗum ha gal aybugo silama aybugo annabijo alayhi salatu wassalam konno nelal ngal annabijo waddi enen kala bawɗe ɗe o hokkaman kam pat o hutiniri ɗe ha sarrugo silama be julɓe ngam man wala habre nde Qurayshin ko en gaɗi ɗum be annabijo alayhi salatu wassalam sey o laatake kanko wiyete jammitanɗo nde to haala mare ummake o jaɓata haala man ñifa habre man waɗay sababu no tokkorto kam fuu habre man sey o ɗowa nde yettoyo nde waɗa wala torra hewtinagal wutudu jurɓe sey kanko man o woodi geɗal mangal ha wallitingo yettingo torra majum Abu Sufyan o findini shaydan gimi maako o laatake o gimowo e nden yimgo majum ɗum shaydan wallitittamo gal wutudu muɗum man ɗo o findini ɗum o yoofi ɗemgal maako ha hudgo zati annabijo alayhi salatu wassalam on be hoore mum annabijo man on hisay ha maako o wi her annabijo sallllahu alayhi wa sallama boliɗe lattiɗe ñidduɗe nawɗe kadi konnago maako annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗum lutti bo disde juurde ha ɗum yetti ko waɗata bakin duuɓi nogas nder duuɓi man ɗi wala nonde nder none dabareji kalluɗi sey o waɗani ɗum annabijo alayhi salatu wassalam wala nonde nder torraji sey o habdi ha o yettina ɗum ha jurɓe o hooci zunuba majum ko arti maɓɓitirgo makka be wakkatiyel seeɗa windana Abu Sufyan ngendam mako fu sanjo windanamo kanko man o silma amma silama mako man ɗo ɗum laati be gissa man latti ka belka defte sira kanje man ɗen kujani en gissa man defte tariha kanje man ɗen cottini gissa man ha ka yetti ha ɗemɗe ɓiɓɓe adama ka sankiti en accan gorko man on woli nde be hoore maako ngam o yewta en gissa silmugo maako no o matirta gissa man ɓuran luggugo e no o tammitindinirgo en noy waɗi ha o silmi man ɓuran loƴago ɓuran gomɗugo dow to tana maako yewti ɗum kanko man on o wi nde fi silama ɓooci silama man jotta kam mari sembe hooci lawol darnugol Allah muyi dina man ka sankititto noon wala hunde daroto ha yeeso maka ngam fadduka e nden silama man darar muɗum tabiti ɗum latti ɗum hunde to silama majum wurtini konngol man huwan wala ko lornatangol kubaruji annabijo alayhi salatu wassalam o titake makka e o nastoyan makka man bo o maɓɓita ɗum makka man warta ɗum wuro julɓe ɗum kubaruji man ɗi cankiti o wi nde ɗum majum ɗum waɗi matumi lesdi man ndi ndi ɓillanakeyam lesdi be feecamre muɗum fu matumi ɓillake kadi mbimi nafsuyel am e jotta kam totitotomi mi yaha na makka ɗon wiyete doggirde konnejo silama fu ɗon o doggata o mooɓo o tawa konne en silama man mawɓe o yenda be muɗum e makka man mal jotta kam muhammadu man titake ɗum maɓɓitoyan makka man wuro man ngo warta ɗum maral ma ko kanko hitoto ngo e nden toye titotomi mi dilla e to mi wi mi dillan man bo be moye tokkotiran mi kala lattiɓe ɓe am ɓadidirɓe ɓe am fu hakkunde baraɗo ha kunuji be annabijo sallllahu alayhi wa sallama be hakkunde cilmuɗo warti nder soje en maako e ɗum moytanmi mi tokkotirgo o wi ɗum yewtiriyam masine ragare man garmi her kore am be ɓiɓɓe am mbimi ɓe taskite wurtago makka yottago muhammadu ɓadake e fagatto o yottake bo mi bareteɗo wala seko ha majum julɓe to tawɓeyam ha nder wuro ɗo kam fu mi luttirta yonki ɓe mbiyatanmi e an kam sey kanka tan darɗa wiyete dabare na sey doggugo dilla yeeso ɗum tan wiyete dabare na an kam ha jottani yottaki paama araɓɓe ajaminko en ɓe fuu ɓe ɗowanake muhammadu majum na ɓe jaɓi dina mako na e koni an kam aɗon doogi noon dow konnago mo an man bo wiyete ɓurannoɗo handugo sembiɗina mo wallita mo ko waɗi numo ma kam warata foroygal tokkago mo jaɓa ko o waddi man kam sey doggugo wiccitogal babal gongal kadi bo heɓa konne en ma ko hawta be muɗum oy kadi ɓe ceedayi ɓe ɗon bolwananmi haala bana ka ɓe ɗokkaɓa ha ɓe gaylita anniya am
ha ɓe gaylita ɓernde am nde warta dow dina muhammad ɓeɗo colnanmi ha majum non manni ha allah ceniɗo maɓɓitani ɓernde am silama majum matumi silama man ɗon hoca lawol nastoy ko ha nder ɓernde am man toon o wi her ɗon man wakkati man nden ni ummimi mbimi woodi suka am woodi maccungel am beeteɗo mascour mbimomi siriyinan en geeloɗi be pucci kocumi hawtade ɓe am ɓiyam beeteɗo jafar min nastirawol emin jawa min titi nokkure wiyete abouwa ukkotonde hakkunde makka be madina ngam mi keɓɗo kubar ton annabijo alayhi salatu wassalam o jippi e nden miɗon yahuɗo ngam mi tawoyamo ha nokkure man toon min be ɓiyam jafar kadi nde ɓaɗitimi her nokkure man ɗo yani cuddumi hoore am nganmi pasaliji de mi heftatake ngam ta goto fuu heftanmi sakko ma mbaranmi iga mi siwa yottago annabijo alayhi salatu wassalam mi andina silama am ha yeeso mako nden cuddumi yeeso am dullitinimi de mi heftatake o wi kadi banni man luttumi miɗon yaha be kosɗe am non man miɗon yaha ko waɗata de bakin kilométre be reta kam fuu hidde ko ha mi yetto ha o woni man ɗo cupmi mi yaha be kosɗe mi wa'atako e wakkati man ha jahanmi ɗo miɗon fotta be arankonu titingu nastoyan makka man ɗo miɗon fotta be maɓɓe ɓe fuu maɓɓe ɓeɗo titi makka majum jama'are nde ɓawo nde jama'are nde ɓawo nde kala nde pottumi be jama'are fuu mi woppo mi accana ɓe lawol ngam miijagoɓe be hultorgoɓe e hulgo bo ta goto nder maɓɓe heptanmi min man o tomi heptama kam kubaru am cankiti ɗum ñiddugo kuuɗe am jenji ɗum e nden mi horata ko kala lattiɗo julɗo nder maɓɓe fuu to faami ɗum min mbaranmi noon wala haaji andina ɗum min malla yettina ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi kadi miɗon nder ɗon man ɗo ni ngimi annabijo alayhi salatu wassalam o wangoy nder jama'are nufimi gal maako e ha darimi femdade maako titimomi nde titimomi nden man kuncumi yeeso am suddare wonnode ha dow yeeso am man nde ittumi de kadi nde ittumi suddare man o sutinmi gite maako keewiyam o faami ɗum min o hocci yeeso maako o laari gal wuttudu wondu min bo gaylitimi kucumi gal wuttudu yeeso maako man toon o ɗoyli kadi bo o titini yeeso maako e goo kadi bo jamigal toon man bo o waɗi ɗum marraji limlimnuɗi o wi mi laataki miɗon seka wakkati miɗo titi dow annabijo alayhi salatu wassalam mi laataki miɗon mari seko annabijo o seyorto be silmugo am miɗon faami mi sekata sam to o faami ko waddiyam ha mi silma man ɗo ɗum seinanmo jamum ɗum man mi sekata ha majum e noon mi sekata bo sahabo en maako man fuu ɓe teyorto be silmugo am amma julɓe man ɓe nde ɓe gi annabijo alayhi salatu wassalam ɗoylake am marraji limlimnuɗe sali jabgo yeeso am kamɓe man bo ɓe gaylitaninmi ɓe ɗoyli her am ɓe fuu maɓɓe aboubacar hawri be am ɗoylinmi be am ɗoylinmi ɗoylaki catuki jamu darmi gal umar ubnul khattab larande miɗo yurmito kollande miɗo yurmito mi woodi haaje wallitego tawmi ɗoylaki ma ko ɓuran satugo dow ɗoylaki aboubacar kanko kam o hatay ha ɗoylago ma o keɓɗo derkejo nder ansarinko en o sukni ɗum her kubaru am ansarinkejo man wiyatanmi hey konnejo allah an on datino aɗon no torra annabijo sallllahu alayhi wa sallam aɗon no torra sahabo en maako an man o a hewtake no ha konnago annabijo alayhi salatu wassalam fuuna be hirna fuu wala e a yahay ngam majum on man seeday ɗon ɗuɗɗinananmi haala ɗon ɓeetoto am wiyanmi kalimaji nawɗi ɗon ɓamta sawtu muɗum julɓe bo ɗo piɗanmi ɓe gite muɗum ko o wiyatanmi man ɗon welo ɓe seeday non majum min man bo miɗon dari miɗo suɗi o wi wakkati majum gimi bappaño am abbas doggitirmomi mbimomi bappa mi laatake no miɗon tammo annabijo sallllahu alayhi wa sallama o seyortono be silmugo am ngam bandigo am be maako e bo darja am ha yimɓe am to e jotta kam a yi bo no o joggitirinmi a yi bo ko wangigal wuttudu maako wolwanmo le
ha fi amman do ngam o yerdomi o wiyatanmi kai wallahi ɗum kam mi wawata ɗum mi wolwantamo kalimawol ko gotol bana no girumi o ɗoyrori gal wuttuduma ɗo kam mi wawata tema sina to wodi sababu gonga non waɗi kadi gimi wodi bana alama sanjago ha mako min o mi teddinan annabijo man sallllahu alayhi wa sallama emi mijotomo bo mi wawata mi titoromo be ko daskotomo mimi bappa e an man malto a salanakeyam kam her moy tammiɗa accugoyam o wiyatanmi ko mbimamiɗo wala goɗɗum feere marmi kanjum man noon o wi kadi bo mettenga marimmi heewinmi suno wa'inmi neɓayi ngimi ɓi bappaño am ali ibnu abi talib on bo bolwanmi ɗum ha fi amman nda ko waddinoyam e nda bo no jaɓɓorami gal annabijo sallallahu alaihi wasallam e gal julɓe fuu kanko man bo o wimmi bana bappaño am abbas winoyam man kalkal o wimmi o wawata o yottina ɗum ha annabijo sallallahu alaihi wasallam o teddinanmo o mijotomo o wi kadi bo lorimi ha bappaño am abbas man marrare ɗiɗaɓre mbimomi bappa e to a wawata ɗelmina ɓernde annabijo sallallahu alaihi wasallam dow am nden kam e jotta gorko kuɗanɗoyam o e accu non man bo o tefra woɗɓe bo kuɗanmi mbiyammi haalaji kaɗɗi o kanko man kam jeɗɗinanammo le o wiyatanmi tindinam le ɗum moy tindinmomi o wiyata o kam wonan ɗum nuayman ibnul haris annajjari ɗum goto nder yimɓe madina nuayman o wiyete nden kadi bappaño amman abbas nuli her maako wiyatanmo nuayman abou soufiane o ɓi bappaño annabijo alayhi salatu wassalam o ɓi derɗi ko to annabijo alayhi salatu wassalam hande kam ɗon tikkanimo bo ñandere go waɗan annabijo yerdotomo tikkere man nde dogatako ngam man nanta accumo tawi mo haalaji kalluɗi o wi kadi o seeday o ɗon wolwanamo ha fi am man ɗo ha on man jaɓanimo haala mako jotta kam nantoto jeeɗo wolwata maju o wiyatamo mi nani ko mbiɗa e ga wakkatiyel jotta ɗo mi metata fe'anakomo mi metata wiikomo ko hanayi kadi o lutti ban non man jotta kam oɗon tokki annabijo alayhi salatu wassalam e oɗon mata bo o heɓayi yeeso annabijo alayhi salatu wassalam o heɓayi bo guese julɓe fuu nde annabijo sallllahu alayhi wa sallama jippi ha nokkure wiyete jahfa o wi ngarmi jooɗimi ha babal o jippi man her weerde mako man her damugal man ɗo jooɗimi ɗon ɓiyam jafar go kañum bo ɗon wondi be am ɗo dari nde annabijo alayhi salatu wassalam o nufi wurtago her weerde mako man ɗo o yimmi nde o yimmi o hocci yeeso mako o wi amma fuu mi ta'ayi gikkini mi wawan yerdingo mo her wakkatiji titiɗi man ɗi foti mi fooɗa yerdu e mako e kadi ɗum luttirini noon warti kala nde o jippi ha weerde fuu ɗum laawol juutgol to o yehoy disde fuu o jippoto ɓaawo majum o siwto ɓaawo man o ummo kadi bo o jokka jahangal e kala nde o jippi ha jipporde fuu mi suɓana hoore am mi jooɗo ha dammugal maako gal o wurtorto ɓiyam jafar kañum man bo mi waɗa ɗum ɗo dari ha les am ɗon to o laari mi kanko bo o ɗoylo man noon o wi min luttiri ban noon majum disdi nde ɗum saati dow am ɗum ɓilli mbimi kore am wallahi nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama o yerdomayam malla bo mi hoccuma juuɗe ɓiyam oɗo ɓawo majum min dilla min suukiɓe dow guese amin noon ha weelo mbaramin be ɗumka o wiyata jotta kam no gondinirmi be annabijo sa sallama no gontinirmi be yimɓe ɗum salitaniyam masin jotta kam ko tiiti kam imma mi heɓa risque annabijo man on o yerdonmi mi fama tikkere man timmi o huuda be am e to noon waɗay bo luttugo ni noon man kam jotta kam ɗum ɗaɓɓa salorgoyam nden ko tammimi waɗgo kam mi tammi hoosugo ɓiyam min cuuko noon min nasta ladde noon min dilla ha weelo be ɗon ka mbaramin noon o wi kadi kubaruwol man ngol ngol hewti annabijo sallllahu alayhi wa sallam o hewti mo nda ko mbimi e nda ko nufimi mi waɗan
to haali man lutti bana wa'ini e ngam man nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yurminimmi o ɗelmanimmi nde o wurti her laymaru maako her jipporde nder jipporle maako o laari her am darɗe man ɗe laati ɗe ɗon efti ɗelmugo ɗe ɗo efti yurmingo dininta dow darɗe ɗe o wowina lardugoyam o wi ha laatimi mi ɗottanmo tema o mosantam ɓawo man annabijo sallllahu alayhi wa sallama o nasti makka min bo nastumi ha nder jama'are maako man ton o wurti her juulurde gurtimi miɗon ardi miɗon yaha yeeso maako mi sendiray be maako dow kala haali maako fuu ɗum man bo min ɗon luttidini noon fuu wala yowa yowa nde ñande hunayin waɗi ɓawo maɓɓitirgo makka araɓɓe pat mofti ɓe lattaki juurɓe man fuu wonɓe dayi ɗum ɓe ɓadi ɗum ɓe fuu ɓe moftotiri ngam habgo ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallama jam'are maɓɓe man nde laati ɗum jam'are bana maare meeɗayi mofteko ngam habgo ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallama e noon araɓɓe man ɓe taskitani habgo be maako man ɗo ko ɓe taskitanaki no ha ko saali ɓe ngaɗi anniya catuka haɓre nde ɓe giɗi nastugo be maako man nde kam sey nde laato kayre man wiyete kiita hakkunde maɓɓe be maako annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wurti nder jam'aje ɗuɗɗe nder sahabo en maako kanko man bo ngam o yidoya be maɓɓe min man gurtidimi be maako nde gimi jam'aje heferɓe man mawɗe ɗuɗɗe mbimi wallahi hande kam mi hefan kala konnagu gannogugal wuttudu am her annabijo sallllahu alayhi wa sallama fuu hande kam wakkati hefgo konnagu majum waɗi e hande kam annabijo sallllahu alayhi wa sallama o yi'an her kuugal am ko yerdinta allah ceniɗo be nulaɗo muɗum kadi nde jam'aje man ɗiɗi ɗe kawtoy jam'are julɓe man e ɓe jam'are heferɓe man nde ɗum hawtoy yaɓande heferɓe man nde sati dow julɓe heferɓe man ɓe ngoodi limgal ɓurangal limgal julɓe ɓe ngoodi taskaraji ɓuranɗi taskaraji julɓe ngam man nde ɗum memtiroy julɓe maati ɗum nden haɓre man nde warti nde ɗo teddigal wuttudu julɓe ngam man ɓe maati tampere fuɗɗi mostago nasta ha nder maɓɓe yimɓe fuɗɗi sampitago ha les annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wi jaalego nesi ha ukko dow amin jaaleki jankiraki kalluki ha nesi ha ukko dow konu julɓe ɗon man annabijo alayhi salatu wassalam mo baabirawo am be daadirawo am fu ɗum cottari muɗum ɗon man kanko man o laati o ɗon tabiti ha caka konu man ton her haɓre doggata ha caka cak man ton o ɗon wa'i dow ngeloba maako o ɗon tabiti bana ɗum hoosere nde asli muɗum ɗon muti ha nder lesdi o ɗon fooɗa kafahi maako o ɗon haɓagal kala guttuli fuu bana ɗum mbaroga lattinga turtunga e nden annabijo alayhi salatu wassalam o ciforaɗo ɓe cuusal o ciforaɗo ɓe darago ha yeeso konne en her ɗuɗɓe dokkitiɓɓe ɓabɓe doggi e kanko annabijo alayhi salatu wassalam kala wonnoɓe les maako ha duñanamuɓen man bersi waɗi annabijo alayhi salatu wassalam o tabiti her nokkure man dow ngeloba maako bana ɗum hoosere o seeday oɗon haɓa be kafahi maako oɗon duñana hoore maako e ɓe wonɓe les maako ha o warti bana o mbaroga o wi nde gimi noon man wakkati man nden ndiwmi accumi puccu am kam ndiwmi ɗum ngam mi andina hoore am doggugo wala e nden suudu kafahi am kañum man bo gewmi ɗum ngam kafahi man kifama lorago nasta ha suudu maki wala allah ceniɗo ɗon andi wakkati ganmi kuugal man ngal accumi puccu am gewmi suudu kafahi am ɗo wala ko nufimi sina ngam mi maya gaye annabijo sallllahu alayhi wa sallam anni am man kam sina mi daro mi duñanamo jama'aje konne en man no ɗurri fu jottatako mo sina to mi sendiri ɓe yokkiyam bappaño am abbas kanko man bo o hooci labangal alfadarire annabijo alayhi salatu wassalam o dari gal wuttudu maako min bo kocumi babal am gal wuttudu ɗiɗabru her jungo am ñaamo ngo kafahi be maki miɗon duñirana annabijo alayhi salatu wassalam amma jungo am nano
kanyum man bo ɗo jogi heɓere alfadarire maako. Nde annabijo alayhi salatu wassalam o laari jarribore wonde nde giidumi ha babal majum, caɗele ɗuɗɗe ɗe giidumi ha babal majum, o wiyata bappaño am Abbas, ɗum moyɗo? Mbimomi ɗo ɗum bappaño man wiyata mo ɗo ɗum derɗa, ɓi derɗa Abu Sufyan ibnul Haris. Yerdamo ya Rasulallah. O wiyata mi waɗi ɗum, Allah ceniɗo yaafo mo kala konnagu ngu o konninoyam ha ko sali fu. O wi kadi wakkati man nden matumi ɓernde am nesi ha fiira ngam sabida seyo be heɓgo yerduye annabijo alayhi salatu wassalam. Kebbimi kosngal maako ɗon ha nder heɓere alfadarire maako. ɓawo majum o yeccitigal am o wiyatanmi derɗam wallahi ya yeeso fi bimana ya yeeso habbana ko hani. o wi kadi kalimaji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗiɗo kanji man ɗi pinditini cuusal am, ngam man eftumi jarumi kippugu ha dow heferɓe, jaruki catuki jamu kippugu man nguɗo ngu sottiniɓe ha babe maɓɓe ɗe ɓe darata jotta kam ɓe jabdi julɓe ɓe gositini ɗum ha ɗon ɓe jaaɓi ɗon man ɓe tawi ɓe mbawai tabitirgo ɓe lorori ɓawo. julɓe kañum man bo nde gi ko gadmi man ɗo, kamɓe man bo ɓe kippi ɓe jaroyi kippugu hawtade be am. min ceedayi non man ha min parti ɓe deydey tilde dayinde jamu, e min campitiɓe bo gal jihaji feere feere, e nden ɓe laati ɓe sampitiɓe ɓe dawri ditta ɓe gonayi ɓe sembe goto. kadi Abu Sufyan ibnul Haris o lutti iga konu Hunayn man waɗi ɗo oɗon weltinoro be boɗɗum yerduye annabijo alayhi salatu wassalam. oɗon mata mbelenga masin be heɓgo darja tokkotirgo be annabijo alayhi salatu wassalam, sobotira be maako. amma be non man fu kanko man o wawai ɓamtugo gite maako her annabijo alayhi salatu wassalam, o wawai o tabbitina gite maako ha yeeso annabijo alayhi salatu wassalam ngam semtugo annabijo alayhi salatu wassalam, ngam matugo semtotirgo ha ko sali, matugo semtende ha ko sali kalimaji kalluɗi ɗi o wigal wuttudo annabijo alayhi salatu wassalam, darawle ɗe konnaguɗe o dari hawtade be annabijo alayhi salatu wassalam. ɗum man waɗi ɓawo man o wawai gite maako lumbidira be gite annabijo alayhi salatu wassalam. Abu Sufyan o laati oɗon miccito, oɗon ngata koli maako ngam sabida miccitago dow nyalaɗe ɗe o larata ɓaleje ɗe o salini ɗum ha zaman jahiliya. o yeeɗi nder muɗum oɗon wirna annora Allah ceniɗo, oɗon harmina deftere Allah ceniɗo, ngam man o yiɗi o yoɓa ɗum fuu ko salino man ɗo, o yiɗi o hefta ɗum nder jawru, ngam man o hippi dow alqur'an jemma maako be nyalawma maako. o wartiri alqur'an man kañum man wiyete sobajo maako, o jangan ayaji alqur'an man, e non man bo o haɓan ha o fama kiitaji gonɗi nder alqur'an majum, o haɓan o numa dow wasuji gonɗi ha nder alqur'an majum, o ɗoyli dunya, e noon jaage dunya majum o hucitigal wuttudo Allah ceniɗo be kala terɗe maako pat, ha annabijo alayhi salatu wassalam nyandere go laarimo oɗon nasta julurde. annabijo wiyata Aisha radiyallahu anha, a andi ɗum moyɗo Aisha wi la ya Rasulallah. o wiyata Aisha ɗum ɓi bappaño am Abu Sufyan ibnul Haris, laarmo kanko man o kanko wiyete aran nastanɗo julurde, kanko bo sakkititta wurtago julurde, e nden alaqa mako be julurde man ka ɓuri alaqa luttuɓe fuu. kanko man wiyete arano gal wuttudu nastugo, e noon gal wuttudu wurtago bo kanko on sakkititto. e laar bo no o lardata gite maako calata ko lokkuli paɗe maako, e nden o laati o goɗɗo nangtiɗo durtiɗo, e nden mo jaɓata salina gite muɗum ko deydey lokkuli paɗe muɗum. kadi nde annabijo alayhi salatu wassalam eggiti mayna, Abu Sufyan o suni jamu cunaki catuki bana no dajirawo sunorto dow ɓiɗɗo muɗum goto to sendiri be maako. Abu Sufyan o woyi annabijo alayhi salatu wassalam bojji giɗo yiɗata giɗo muɗum. Abu Sufyan o hutiniri ko o hokkagal wuttudu yimgo, ɗum o hutinirno ɗum ha ko sali
ha torrugo annabijo alayhi salatu wassalam be torrugo silama o hutiniri ɗum ha woygo annabijo alayhi salatu wassalam e bo ha wangingo maturu mako ndu o matata be sendirgo annabijo alayhi salatu wassalam her ardungal umar ibn al-khattab radiyallahu ta'ala an abu sufyan o mati ajal mako ɓaditake ngam man o wasani hoore mako hawrire mako be jungo mako ɓawo o wasi hawrire man ɗo ɗum ɓurayi ñalɗe tati waade mako man waranimo bana kanko man oɗon no be kaɓɓotiral be waade majum ɓawo timmingo hawrire majum o mayiniteɗo o yejitigal kore mako be ɓiɓɓe mako be yimɓe mako o wossi ɓe wossuye daranga nga o wiyata ɓe tambo yeyam wallahi iga ñande allah ceniɗo han dimmi her silama ɗo mi waɗay kallugal o wiyata ɓe tambo yeyam ngam iga ñande allah ceniɗo han dimmi her silama ɗo mi waɗay kallugal nden majum oɗo tammori allah ceniɗo ɗuɗɗum jaɓum silama ɗum wilan kalluɗe caaliɗe fuu allah riskimo ɗum o gannoɗo kalluɗe kam no yetti fuu amma silama wilan kalluɗe caaliɗe fuu e nden silama mako wilanimo kalluɗe mako annabijo alayhi salatu wassalam andini ɗo yerdimo e o wi gañande o silmi man bo ɗereji mako man ɗi kam o winday sey boɗɗe noon wala kallungal ngal o windi ha ɗereji mako e ngam majum wala ko waɗata ɓe cuno dow mako ɓe mboya dow mako maygo mako ɗo ɗum ɓurtugo na ɗum lestugo ngam majum ɓawo kalimaji mako man ɗi yonki mako ceñiki man rufi e nden umar ibn al-faruq umar ibn al-khattab radiyallahu an kañum man juuli dow mako e suni bo ngam sendirgo be mako kañum be sahabo en tedduɓe luttuɓe majum fuu ngam man ɓe limti mayego mako man ɗum masibo mawɗo jamum heɓi silama be jurɓe fuu enen ɗo man wiyete qissa abu sufyan ibn al-haris enen ɗum goɗɗo tariha mako arana lattakeno ɗum tariha ɓalewa amma ɓawo ɗon allah ceniɗo hewtimo ɓe enda muɗum allah ceniɗo riskimo mawɗum riskimo silama riskimo sabulu lotanga kala ko sali ɓalejum man ɗo fu wartira ɗum danejum e o yendi ɓe annabijo alayhi salatu wassalam o heɓi teddungal sobotirgo ɓe muɗum e o walli dina allah ceniɗo e ga wakkati annabijo alayhi salatu wassalam yonki mako o waɗi ɗum ha newre mako ngam o duñana annabijo alayhi salatu wassalam o derna dina allah ceniɗo e o lutti noon ha zaman aboubacar ha zaman oumar fo ɗo waɗi hoore mako o sojejo nder soje en silama yonki mako rufayni ha oɗon yerdi ko o huwi ɓawo silmugo mako man ɗo oɗon andi o hawrata ɓe allah ceniɗo ɗo o hawran ɓe allah ceniɗo ɓawo o mari joɓari ɗuɗdi jamum e ɓawo bo o faggitaki kala ko lattoto bonnanan ɗum ɓi adama ha yeeso allah ceniɗo fuu o wurtiri dunya majum bannon majum enen kadi allah ceniɗo o wat sahabo en man ɓeɗo ɓe yakuye meɗen o warjoɓe dow koɓe kuwani silama e o risko en enen bo kuwanen silama dedi ko yerdinta en ha mako wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain